Marsude ka. Seeɗa. Hay wulɗa kala. Ye, na wulɗa ma kam. Moƴƴa. A wulɗa kala. E piyowɗa billahi na wulɗa. Accu. Si a wulɗanoɗa, a noddirta la balɗe ɗiɗi, balɗe ɗiɗi. Fete ka ñalla nga appel gooto. Kono ay ɗo si noddaali ma, noddugo ko problème. Yes, o mama. E occupation ji ɗi. Ya man tigi lam yo ko appel ji noddaala. Mi noddima trois appel. Ay, si ɗum ɗon ɗo. Ha, comme no waɗi? Bira ma yo, tare ko ɓe jam? Ɓe jam. Aw. Wonɗa. Ça va, alhamdulillah. Wulɗanama ko naji. Oye, jara. Sa hewtiɗo, hono en te ka gbeɗi yamɗo fiyaw. Gullagol no woni. Gullagol moƴƴa few. Goƴƴo ga ƴaare. Kono o enen jaɓa yewtidiraɓe firiyan ko lawol no ɓoori. Aɗa anta yo de aɗa yewti tellement que ɗum ko foti. No goudron na fof. A yiyata hay ka ƴotra wona ko no yiɗa wiya buddere. Non, non, non. Allah ko bar foti ko no foti nani. Foti de. Ino ma mi yewtoyte e an kadi. Firiyan foti. E ba firiyan foti. Bati Dumbuya min nolan ɗon ɗum weeli ɗa. On ti kay no wuppa toon de. Wuppa toon moƴƴa no mi nani nde to. An ko watta. En daɓɓa e ɗo jour. Si Allahu lan ɗum jaɓi. Ɗan ma tan jaajira ɓe ɗum kay gesa. On yaltini to naɓi mi koye woy fotu koy. Yanno leydi VIP. Gonga ma, ya ɗum woni ɗum VIP. Kono min ma sella tawde ɗum fi Allah. Billahi. An alɗay. Eɓen malli yewi laba koy. Malli yewi de, mi nani inde to moƴƴa. O na mere ɓe nan mo Kajjat Firiya. O yimo ko Kajjat Firiya nder ton o en. Mi yalta, o sonna men consommation, o jo'ata mema e buuɗi andi. Gonga ma. Lateɗa e VIP, na mere neɓuɗa to a fanno kandude. An tigi an non albarka no welammi ka. Ko ɗum mi ɗo. Kono wayga. Ça va, on je jam? Ah, kono a lelli. Alhamdulillah, nani yettude. Kono feƴƴi ka? Ah, meɗen ɗo. Ah. Waccinoɗa min ɗo, meɗen ɗo, meɗen kay. Ah. Kono, ay Dumbuya ɗo mum fotide. Honɗum? Dumbuya. Est-ce que a selli? Fiyondu. Mi sorke ma Allah fattike ma Allah danda yewtugol nde no haani tagge. Oya maaya ina min e makko simi humpodirde. Subhanallah. An yimde hande Fatou de. Ande dina. Min lay na andani. Min na inna andani. Muño de ha taw meɗen min muñike. Fi Allah mi jeeji. Ati fanka fi Allah. Accu fanka. Yurmina. Yurmi de. Sila anno ɗum ɗo waɗano mi yatano. Yatano de. Yatano de. Anno ɗum ɗo waɗa mi yatano. Fanku, fanku muñoɗa. A taw meɗen muñike mi jeejima. Fanku. Fanku mi jeejima. Muño accu wullugol. Fi Allah. Yalloɗen mo. Dumbuya yeey acci en. O acci en ɗo muñoɗe ñande koyne kadi en tawto. Ba ko gurdani mayde tagida. Fanku, fanku fi Allah, mi jeejima. Fanku yalloɗen mo. Dumbuya acci en. O ni ñande koyne kadi ara en tawtoyimo. Ɓaamo innono Dumbuya maaye. He, nde nawnaare o. Sonjike de. Sonjike. Ñande nden mi nanuno ɗum. He, mi jibira to mi fiji. Hakkunde ndem. Ndi ɗo sonjike moƴƴe kadi. Sonjike moƴƴe. Moƴƴe. O fof de on sonjike. Wallahi. Sonjike moƴƴe noon. Te watti ɗum koko suudu. Ɓeyngu makko lacciti ni. Baaba, haa jaaka. Acci, acci, demiraɗo. Acci. Tawi nde nawnaare ko waɗɗen fof to. Tawi ɗum wonti sooɓe. Kono o yahata dartu gollam fus ko yolluɗonan tun mi ara. Ñande o ko yolluɗonan. Wallahi ɗum ɗo fotirani. Nini ko min dugoni ko suudu. Ye on bete ka wonen to. Kono yawgol to ɗum ko impossible ko yolluɗonan tun mi ara. Em ke ngujo e hay lama ko ɗi dañeji ɗo. Ɗum ɗo kay ni lam mettuɗo fe. Ah, bobo am. Na affaire bobo am, hakkude ñala ko gonga wonno. Mawde am ko wuruno ko heɓeno ɗon ɗo goɗɗum seeɗa, ɗum ɗon o yiwatano ko suudu. Joni noon fuu so ngala yaade. Ko yo lula nan tumi haylo e ɗe kawte e ɗi daneji. Mi ronki kof hakkude ñalle. Joni so yahata, ƴe akke ɗo. Hayrino ko e ɗi daneji, ɗi daneji. Min sa yi mi noddima, ko amne mi wondi. Sonja e miijo ɓernde. Ko ɗum mi woni. Miɗo ronki anndude ko honno mi ƴettitirta aduna an o. Si tawi ko yo mi warto, mi foofa bete ɗa ɓernde an nden. Mi ronku anndude no mi ƴettitira aduna an o. Nene warto ɗon, na baaba mi mari, na moodi mi mari. Ino warto ɗon. Nene warto de acci ɗon lan e hoore am, ɓay ko ɗum faal. Kono noddiɗon ɗon lan, kono noddiɗon ɗon lan. Mi annda. Hee kon. Hee koy yo nene. Oya no arde an ñande o ñande. Oya o. Ɓay ko kaasa. Kaasa? Ñanden ko ɗo men hiidi. Miɗo salligaade ko ɗon direct o ari. Hewtugol makko woni seeɗa tun o mudi. Nene ko beelu makko ngu. Hiɗon anndi souvent si goɗɗo maayi beelu ngu. Nden balɗe non. Wolon beelu yo yaw ka famille makko iwa ka an. Hi, mi wata fii ɗum, parce que mi anndani hoore an. Kono ɓay enen e makko en gollidi seeɗa, hiɗon anndi arteta. Yo yaw ka famille makko nani. Min moodi an ngu no sonjude lan ko suudu moƴƴa. Ñanno mi nanay, yito teppe. Awa, awa yi. Ɗo kadi ñande o teppe, teppe. Ayne min mi sikka ko an ari. Mi daara tawa mi yi'ata hay fus. Min kadi nene teppe ko nanoton kan nema si neɗɗo no yawde waɗa yito jin, jin. Hakkunde ñalla mi ɗaanota ko an wiyata. Min tun e suuɗi. No gasa ko jooni non. Ɓa tun kaasa no mari famille. Yo yaw ka famille makko hara o yaltaade. Ɓaawo non enen e makko. O mi an ala golle hannde kadi ɓaawo maayi ma o maayi. Awa nene eggitee ɗum ɗo parce que nan anndi ni mi hakkille mon ɗo no ɗuyto tun no ɗuyto. Kono non fii suka yaltuɗon fii ɗo. Miɗo anndi ɗum ɗon koy. Si Allahu Lanɗo jaɓi o jombete. Ba si Allah jaɓi ɗi daneeji ɗo. Ɗiɗo. Ka ɗum fof mi hay. Ala fii ɗum. Parce que hiɗon anndi baabe ngal ko maayi ɗon onon on heenanooki. Ko fiyo no innanto e mi waɗude daneeji. Min goo ko sabu mo ma si lutti yimɓe ɓen ko yo majjin jurol. Jooni noon ɓa Allah waɗi jurol ngol muti ni woni fayda lewru. Jooni noon ko jooni mi ɗaɓɓande woni sippo e fandukoy. Soutien boy fandukoy. Soutien boy o. Nene en. Imanno. Ko noon fii, ko honno noon en ko sooda e goro fii ɗe teppe, e fii ɗi beluuji. Min watanno de min. Nene, min mi wulay ko suuduɗa moƴƴano, hakkude Allah moƴƴano. Mi ɗaanike yo ɓeɗo ñalol mo. Et puis mi anda daga pay ko kuuru. Hanko yewa tef ko fiya tan mi sukkito. Heɓano mi ɗaano. Kono nene wonde si mi waalike. Ko ni teppe ɗe watta. Nene neɗɗo sina hewde ni. O doyta mi anndutu. Mi dem ma pige, mi aani. Wonde si goɗɗo maayi ɗum ɗon, welo ngun. O, yo bi e fam belu yo yaw ka famille maɓɓe ton. Accitalan tout à fait tranquille. Tout à fait tranquille. Ɗum non on juulay toro non an. A noddi lan. Ari lan hawji lan ma hôpital an jibi ko. Ɓay na mi fenane miɗo wulɗa. Ma sese. Lan anndi ɗum ɗum min tigi. Miɗo wulɗa goo famille an on ɓeyngu. Miɗo wulɗa ɗiɗi. Humpito ko woni feƴƴude kon ka an. Parce que yeru ko wonɗa lan wolande kon. Yeru ko mi woni nande kon. E yeru ko mi anndi kon e ko mi woni miijaade kon. Déjà an tigi ɗa anndi. A yehi ɓeyngu an jaɓi mariage hakkunde mon. E piiji ko nannditata e ɗum. Himo miiji. Jooni noon miijiti, si tawno hara na yiɗangol an, na giggol an. Haray no hannde an e ɓeyngu an. Miɗo hooli haa ta ko pellet, haray no goɗɗum feƴƴiino hakkunde mon. Ni ka woni ɗon kengu. Hara ko goonga. Ɗum ɗo yo waalo tun. Biro makko haanaano acceptugol piiji goo yo waɗu hakkundeeji mon. Jooni hino la mari plan. Plan noon mo mi faalaa on anndi ko planji tati enen ɗiɗo yewtuɗen fii mum. En waɗi piiji ɗi. Plan arano on ko yo mi maayu. Deuxième plan, ɓeyngu an. Troisième plan on noon mi faalaa en waɗu. Oɗo plan, iɗa anndi innde makko déjà, na haa mi naata innugol, mi yewtane. Ko mi faalaa waɗde tigi tigi, mi faalaa exactement. Yen waɗu plan mi sikkuno. Mi sikkuno. Mi sikkuno. Ko on ɗon plan mi faalaa yen waɗu kadi. Parce que ɗo, si tawi yehi, yehi, yehi haa Ko be enen tigiri annden qu'est-ce qu'il faut. On plan non mi sikkuno. Ɗon mi maayaago. Attends, si mi faami moƴƴa. Si mi faami a faala immagol yalta yaaka ma. Mi yaha ka ɓeyngu am, mi yaha ka esiraaɓe am. Mi jaɓaali. Mi wakkilaaki. Ko fii honɗun non? Fow no anndi ni a maayi, sina annduɓe ɓen, les connaisseurs connaît. Maintenant, a faala immaade yaha waɗa yimɓe e doge, ta yaltitu, ka yaltituɗaa yimɓe ɓe yiyete doga. Hamidou. Min ko ɓurani lan, ko ya casse-toi d'abord. Ha affaire on si fetti, maintenant fof no anndi hari a maayaali, maintenant a yaltay. Mais ɗo ni, min ɗum ɗon hakkillan jaɓa ya waɗu. Kon ko faalɗaa ɗon quoi. Hamidou. Fii ta programme o bonu. Hamidou, programme bonata. Mais ko be an jaɓana lan, acceptana lan programme on ara bonaali. Si a jaɓana lan yaata, ko be faama uddita hakkille ma ɗen. A faami? Min hay si ko honɗum tigi de waɗi Hamza, min piiji ɗin fop, je suis prêt à mourir. Mais je vais faire valoir la vérité. Ah, min a faalaama lan maapinde quoi. Non, min a faalaama lan maapinde. Mi faalaaka jama on annda ɗum ɗo. Vraiment ko ni e ni feƴƴiri taw. Fii ta planji goo bonu quoi. Ɗa hooli lan. Non, lan hooli ma. On est face à la dernière phase. Lan annda mari hakke. Active mo. Sen active mo, annay noon mi haalanay mo. E kadi ko min ma ko le mariage là, il faut que yiyen. Mariage on. Soy soy ma naata ka hakkunde hakkille maɓɓe. Jonne ɗo misal jooni. Ni ka wonɗa ɗo. Aduna on fof no anndi juutuɗo e raɓɓuɗuɗo. Hiɓe seedi ka. Mais non, si innama jooni juutɗo yo yiɗu. Ɓe innama ko wawɗo giggol o mi yiɗi. Mais miilaaɓe ko honɗum ɗaɓɓata? Ko marɗo jawdi. Ka, ɓee ɗo ko honɗum ɗaɓɓi e banu Adama? Ko ɗum. Awa accu, enen kadi no woodi no ɗenƴiniɗen ɓe hara ɓe wowlay, ɓe yeggita. Ni ni en fof ɗen anndi mbeelu no arta ka. Tous les façons. Jooni min ko min netama. Fais attention. Ok. Fais attention. Donc, mi wolantama ko feƴƴi kon, parce que ko feƴƴi kon e hoore ma, hiɗa anndi nambara mo ɓuri min. Ɓa min na e hoore am feƴƴi, mi yiyay woni. Watta yila moƴƴa. Ok. Ko ɗum min netama quoi. Jooni min, alaa ko mi ay, mais c'est choix ma on. Awa. Maintenant. Jooni hino no mi faalira non plan o. En première position, ko honɗum watten? Anndi taw jooni a belama faamugol. An mari problème. Problème on. An ko mi waɗi wo ko problème. Ko mi waɗi? Combien de jours hannde depuis mi noddu ma ɗa pagay? Pagay o. An kay faamu. Jooni si mi noddu ma programme jam ɗi mi waɗa ɗi pagay ka. Pagay o. Seni. Accitande lokke on. Ɓayna wuppini. Hay sina mi wuppi. Non, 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 mi yiɗa ɗum. Mi yiɗa ɗum quoi. Hay sina mi wuppi ɗum. Mi wuppino mo ɗo. Mi yiɗa ɗum quoi. Jooni si mi noddi ma. Jooni si mi noddi ma ko a waɗi ko faalla kon quoi. Kon faala. Faalla ko jooni on ɗa waɗde. Depuis combien de jours hannde? 4 jours a noddude ma. Na hannde ɓura tan han. Ko no waɗi fewndo? Faala yawgol. A faala yawgol. A faala yawgol. Pagay fii Allah, mi yiɗa serinde ko laawol. A faala yawgol kam. Combien de jours? Combien de jours? Mi yaano ma jooni. Combien de jours a noddude ma fii hari? Jooni muñño, ɓay yiidi muñño. Muñño a muñcito. Kede miɗa sey min ko mi huɗaaɗo. A sika min haray ko mi bareeru ne. Anndi na huɗaaɗo, na huɗaaɗo, na mi huɗaaɗo. Mais sel ɗin piiji fii Allah. Kanko ɓay a waɗi ko waɗɗen ko fof a miiɗi ma. Ɗan ka min a force a miiɗu ma ka. Min déjà billa wallahi. Anndi a katto jona mi accama ɗo mi a hakkunde ñala. Parce que min a wattana fewtuɗo quoi. Si ko rewɓe miɗo ma ɗum dongal ko ittoro ɓaawo. A faami ka? Donc min tawata lamma prennaade. Billa wallahi si ɗawa lamma prennaade. Min na mi huɗaaɗo. Min na mi huɗaaɗo. Nini ya muñño ka? Hi? Acca sonkugol yimɓe ɓen ko. Wala yawaade wala wala billahi wala yawaade ko. Muñño, fii Allah be. Ani mi ɗa ya mo non. Ɗon kala ko lan kala on ɗon saɗɗa. Mi ma wande ka jungo mi haw ɗum yiɗa quoi. Ami ka. Non, non, non. Mi yiɗa ɗum few. Mi yiɗa ɗum. Hande kono fala yo wonen 2 jours. 2 jours. 2 jours fala yo. Mi ya mi wala mi arta. Ɗum ala toon, sa yaha e waale wone nga faɗɗi janngo arta o, sina ɗum ɗon jokka haaju ma, mi yiɗa, non, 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 non. Ay, ya non, piiji ɗi ke waɗan ɗalan ɗi. Non. Faamu fii. Mi yiɗa ɗum. Min a wata lan jiɗude. A waɗa ko min ko ka watta. Jooni nan da. A waɗa ko min ko. Koni wo kiiki ɗin yewte fii Allah mi jeeji. Non, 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 mi yiɗa ɗin piiji. Mi yiɗa ɗum. Fii Allah. Kono, e yaha kan. Mi yaha min kiiki. Habbi taw. Mi alaa woni de ka konnu. Kono sukiɗa yeeso ma. Jaaja ko anni? Oh, ko Lipton ni aro. Ara ko Lipton. Ari bindaga ko non. Ye. Habbi taw. Te. No. Wala wi de. Dai. No, ate acciti ka ba fi Allah. Ko tapude be. An mi dari science ji ma fi Allah. Accita fi Allah. Accita. Amu ma brende to woni. Amu brende sinde ko bongo ko ni. Ma taw di to e jaaja ko law. Ila cekki ɗum. Accita ngoy. Bombo crack ɗi ngalaji ma taw. Mi la so fitina ɗum. Mi fotto on. Yeyi to. A fe Ko mi wonda duñude. Potti ɗo. Voilà, sa yaw to yaw jaaja ma de. Mi wonda duñude. Fanki, Ɗum ko waɗi ɓen fof. Non, sa ala ko waɗa. To yaw ma quoi. Mi so ay mi. Bombo crack ɗi ngalaji ma e ko konta. Ɗum ko mone na lan gasse. Ɗum ko waɗi ɗen ɗo fof mum taw ala ko waɗa sina joggol jaajan ko laawol ɗo kadi. Yew ton ɗo hiɗa koola mo ɗo. Ko min kooli jaaja ma ka ko jaaja ma kooli. A feeta woni. A feeta woni. He, fella, andi ko nu. Fi Allah. Joni mo raji mare taw ɗum. Bantoɗa lan. Kettu wan suutale yaw tan suwa. Passa, mi raɗu. Hombo, hombo. Ye ko onnoɗa ɗo yaade. A suti lan moƴƴa. Ko onnoɗa ɗo yaade. A suti lan moƴƴa. Ko ma koɗa ko vie privée an. Hono wonno ma an yo. Ayi ko wondi men. Ko kele yaga wondi on ka. Ayi ko wondi men. Kadi sa sappi kala mi Min ayi ko wondi men ko ka. Fi Allah feƴƴiya. Hombo, min. Feƴƴiya ko wonɗa yaade to. Fi Allah mi jeeji. A faami ka? C'est bon. Na andi. Non, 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 mi watala yawaade. Mi watala yawaade. A faami ka? A watala yawaade. Kala mo fiyol. Tuba ɓornorte. Na menen tawduɗa ɗo. Kala mo fiyol. Min ko mi ekkiti a faami ka? Yawi kellam. A memiti mo, mena jungo ma ngo, memu. Allah muña. Non, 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 non. Memu mo, mena jungo. Mi memi mo. Potti ta ko makko ba fi Allah. La ilaha illallah. An A feeta wonde ala ko wona sa wondu ko e jaaja, subu ko accita. Dari. Accita ngo. Ko jaaja ma yewtoɗa na min, est-ce que a faami? An tigi ɓay. Ɗum ko feƴƴindi ɗon ɗo fof. Ala ko waɗa sina ko jaaja. Bébé muña fi Allah. Bébé ka. Min ñamano ala yawgol. Ta fewto fi Allah. يا رحمن صل على محمد. يا الله يا رحمن صل على محمد. Assalamu alaikum. Nana to. Andu no aiki? Yo. Haray minen ko men hoɓɓe. Ko Mauritanie men iwri. Men hewti Guinée. Haray ko landagol no mbaɗɗon. Na liƴƴeeji. Awa, bisimilla. Nana e moɗon. Min ko mi torotoɗo. Kana e ɗon mari ɓiɗɗo debbo? Min ɗo mari ɓiɗɗo debbo. On jiwo, min fof miɗo yii wonde manna imo mari sokola. Ɗum fof kana manam liggeeji bani Adama. Moodi makko faatike ɗe balɗe. Ii, ko mbo yewti on fii ɗum? Minen ka, min waɗay ɗi jamaanu aduna fof waɗa sawa. Ii, moodi makko feƴƴini ɗe balɗe. On ɓiɗɗo ma. Ko sowiɗo? Ii, ni ko sowiɗo. Kono o jamfike moodi makko. Gite on e manam jogano. Koyɗe makko fof joge ka. E hari ko bandi. Hari ko bandi. Ko ɗum waɗi. E hari ko bandi. Ko debbo goɗɗo o ɗumanni. Ko ɗum waɗi ɓe jaɓi gite ɗen, ɓe jaɓi koyɗe ɗen fof mani. Min hari ko bandi. Min alaa ko fus ko mi haala fiyon. Ɓa Allah waɗi o maayi. Alhamdulillahi rabbil alamina. Honto kaydi suudu makko? O kaydi ko jessuɗa, yawɗa, jonnoɗa jiwo, yo maru. Honto o? Ko woni o yewtude fii an? Wiimi. Ii. Kadi jiɗo no jugo ɓiɗɗo an. Fa ko no a ɓiɗɗo an o reedu. On ɗon no joggi, on ɗon no faala. Mi yeeya sundu, mi hetta mbuuɗi ɗi. Leyɗen marana, leyɗen marana. Ka landal gabru iɗen marana. Mo juulaali janngi iɗen marana. Ka jamfaame on iɗen marana. Ka Hoolaaɓe jam fii Dembarana, ley Dembarana, tumbi Dembarana, landal gaguru Dembarana, ƴettele ɗiɗi Dembarana, ley Dembarana, tumbi Dembarana, ƴettele ɗiɗi Dembarana, a coccile sendayi Dembarana, keyeeji ƴettayi Dembarana, ɓenguli ronayi Dembarana, ley Dembarana, tumbi Dembarana. Waytike. O wonay seeɗa. Wattane yiila ɗi waɗoto. On kenguujo mooɗon, o feewa, himo njaataade, himo waɗde piiji ɗi goɗɗo yiɗa, ɓeyngu makko no aduna himo laakara. Kono noon ko hakkil wona gollireede. Hakkil ko maafe ɓanndu. Accee. Ley Dembarana, tungi Dembarana, mo joolaade janngi Dembarana, a landal gabru Dembarana, ley Dembarana, tungi Dembarana. Jaga taariiɗi daneeji. Moodi ma maayi. Min hay mi alaa ɗo. O balɗe ɗi fop. Reedu am ɗum no taƴa falaw, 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 falaw. Hilan jiɓi ko honɗum waɗi. Réseau alaa ton few. Abi. Abi, a wulle woni? Accu wullugol fii Allah, a wulle woni? Accu fii Allah, accu, an tigi ɗi ɗanni miɗa moodi am, fii Allah ko ta wullu. Mina welti ko maayi ko iɗa wullude. Na ko maayi ko yurmina. Ko taruɗa kon daneeji ɗo yurmina. Alaa no yaltire yettaari daneeji. A moytino temmere hande. Ari mi andaali. Ko yaadu resto ko e renndina. Ko yaade boîte. Jooni no yettaari daneeji. Ko honno yaarete yo? Hakkite woni yiidugo. Nene gooto an o. A taari daneeji. E pay ko nge daneeji no yurmi. Ko nena waɗi nan. Ani nono nena ɓay jawdi makko ndi fuɗɗi kelannugo e mi seedo e makko. Mi jaɓaali, ɓe jaɓaali, ɓen ñe mi muñño. Mi ñaama buuɗi luttuɗi ɗi. No wontiɗo yummiraawo. A wonti yummiraawo dara. Jooni e sina yaltude koye mi suuɗo. Jooni koye mi suuɗo mi yal. Min hari quartier ɗo fof nandi bandiyagal langa. Mi nanay ɓe inɗa. Wo si goɗɗo moodi makko maayi, o taari daneeji. Wona jullere be jullere o jooɗoto. Wona ko woni o tippata. Si abbolan, wona ayugol ma la andu ko mun wodde kon. Ɗum non haray ñakku jokkete. Ya andi an tigi ko feƴƴuno. Ko yahata o ko ñoo. Awa sa waɗi ɗum ɗon, kata on feƴƴete ko jeli. Nene ndaar ko ɓe fawma. Jooni ɓe fawima angal jindugol. Ɓe fawima angal yawgol boîte, ɓe fawima angal yawgol restaurant. A yarata hande. Susi ɗum non. Hande, hande ko hakkunde ma e Allah. On no yarten programme sukaaɓe. Hino a taari daneeji. Ah, aduna. O ko moƴƴan ma, ya ndaar kelira ma ɓurɗo moƴƴude o. Halfina lambo kene. Ey, ñande nde moodi am maayi no, ko ga copain am waali. Ha? Subhana, ñande nde moodi am maayi, jamma je ñande, copain am ko ga waali. Kadi le fure on no ko mor gara moodi am e wattinaka. Ii, accu fi Yalla. Abi. Min ko anni lan. Si faami, jemma molto yalta. Mi yalte. Gonde ñande ena déplacé oto wal ara. Ko nder oto wal to mi change to. Yalta. On ngannda fuy. Mi yani ni no weli la. Mi teddinima hay la. Dane la ñaamete mi ñaama. Mi ala gollude ko mi nini ɗum ɗo no weli lan seeɗa. Kono ko ɓurlan hanide ko ɗi daneeji ɗi. Kene na sambulan woni mi wadde ɗum. Fii kawte ɗen ni, a o ɗoytike bandiyagal ngal nini mo heyni o heyni. Kono ina anndi la. Alaa ko mi waɗata. Jemma fof, mi waalay cagginagol. Miɗa anndi ko golle an non. No wayi? Ya jam. Ɗum no wasude? Alhamdulillah. Ko ɗum ya? Ɗon to. Ko ɗum? Ko kijiri kama to. Woni ko jam? Ah, alhamdulillah, nan jam tun. Sina woni wayi mi wadde, hay kiila moƴƴana. Min lan ɗo, kono yini jilli gongol. Ɓerdam weltaaki ɓana sey. Joni. Ɓerdam wawaari taw. Fii programme kenan an, fii ɗum fii tawra e sonjugol on tun ɓana sey. Ɗum ɗo woni sonja non ɓana sey.